jogi fewde julɓe he fof en calmini Alaji Abou Ndiaye e wondidiɓe fof hettiyanko fof calminama juurama en duccitima ɗo kadi hande wallodirde e yewtere men andu diine ma inchallah tigi non tigi jarama ceer Hammadou Diallo bandiraɓe nani paami beltima hano handir ni deftere men mo gaddumati isiyati en wonno wayat en wawi de gasa e jamma hande wonno wayata kadi wona kadi e yewtere arore ɗum noon to karalagal to ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum ɓawde golle mum sanne kanko nangi karalagal ngal ha bandiraɓe mbawi nanden hano handirta ni non ceerno bisimilla hande kadi holto nayotoɗen nder deftere men mo gaddumati isiyati no mbiɗen ni deftere nde enen gandi nde waɗi ko dambuɗe 11 en jangi 10 fof en naati gotal ngal windande wotere ne gasa hande so forsama waɗama morlal jiiri ne wawi gasde inchallah e wonno no wawi kadi taw ko alarba garawo so Allah jaaɓi inchallah taala jon ko ɓen kolli Allah tan naata hen joni inchallah taala bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd faslun والتسمية عند الأكل والشرب مستحبة والتحميد عند الانتهاء ويأكل ويشرب بيمينه ولا ينفخ في الطعام والشراب ولا يتنفس في الإناء وبيئن والتسمية بسم عند الأكل سانغ نيامغول والشرب سانغ جرغول مستحبة كهود يدادن في سلا نياما كو نيامته كو جاكته نسيفري فو بسم الله nde puɗɗa wadde ɗum Allah waɗa hen barke inchallah saɗa yara kadi foti ko ndiyam atayi tufam kafe ko kala ko yarate saɗa yara oto yejjiti ardinde bismillahi ɗon tan noon kaɗata oto wi bismillahi irrahmani irrahim di ala bismillahi ɓolo tan ɗum ko hunde moƴƴere no fewi no fewi wattahmidu yettude Allah endal intiha sanga gasnugol sa ñaami ha ummima a wiyata alhamdulillah alhamdulillah wala bi alhamdulillahi rabbil alamin sa yiɗi jaha ha toon sa yiɗi kaɗaga sa yari kadi a gasni kasma lowol walla kasma sani walla follode ma yari hanti ha tukkitima mbiyata ko alhamdulillahi rabbil alamin jetta Allah sa wonirindani Allah wino la in shakartum la azidannakum kala nde mbaɗanmi on ne'ama jettuɗon kam man ɓeydan mon inchallah deke wiigol ningol ne wona sababu Allah newnan ma ko ñamate newnan ma ko yarate dawama mbasen ɗum yejjidde inchallah wa yaakulu amo ñamira o yashrabu amo yarda bi yaminihi e ñaama makko kala kada ñaama ñamir ñaamu tawde kay ngo ala gantu ay ñamir ñaamu yarir ñaamu ay kala ko so ataay mum so kafe mum so kala ko wawi wonde ko ñaama ngo futorta e ɗeɗo gueɗe renta wadde nano so nan taw ko ñaama ngo ngo tañgo walla ngo jogui gantu ay amma wona ɗum on ñaamu wala yanfuku kadi o wuttata fi ta'ami e ñamde rewna wuttirde ñamde ma hunduko ala wattaki watta fiya mbifa walla ko nandi hen kono wuttirde ɗum hunduko moƴƴani haɗa a faami washarabi kadi e jaram ana yara kadi ɗa wutta ɗum kadi rento ɗum wala yatanaffasu kadi o fofata fil ina e nder gendu kawil saɗa yara pollonde walla aɗa yara kas kafe walla kas atayi walla tufam a mottat fofandu jara sa tampi tukkisoɗa goɗɗina gendu kawil ngel yeeso ma ɗo poofa sabi sa accani tan fofde hen wodata ko ummi e kini ma sa renaki yana e ndiyam he kisa gancora goppora kisa walla goɗɗo mo ndi jogorɗa yardude kisa nefa weddo ladde wasa hutorade wona deke neɗɗo renda a mottat fofande ma jara sa tampi tukkitoɗa goɗɗina ɗum yeeso ma ɗo poofa sa gayni kadi gartira hande ɗum ɗiɗɗa foof noon o wiyan o wi wala ba'sa kadi baasi ala bishurbi e yarda ga iman taw ala dari baasi ala jowmu yara so ndiyam so kala ko yarate tan taw ala dari kono noon joɗade nde ɓuuri yiɗede eyi joɗade jarande ɓuuri yiɗede kono sa dari man kadi bakkat Allah wa yahrumu en harmi ala rijali e worɓe lubsul hariri ɓornade comci biyeteɗo comci harir ɗum ne harmi e gorko ɗo e aduna ko comci men noon to lahara so Allah haji inchallah wal julusi e joɗade alayhi dow mum gorko kadi oto wertane wudere harire joɗo hen moƴƴani dagaki ɗo aduna ɗo amma debbo natani hen debbo kañum ne sella ɓorno sella foof a faami de wal julusu alayhi wa takhattumu kadi e fegginade bidahabi e kanŋe ne harmi e gorko wadde feggere kanŋe harmani e debbo noon wo bima e nden feggere fihi wonde mum dahabun kanŋe e feggere nde ganduɗa kanŋe ne jilla hen ɗum fof kadi ne haɗa gorko ne haɗa ɗum holko gorko daganana feggere halis wa yustahabu ne yiɗa an yabda ande o fuɗɗorto fi lubsi na'lihi e ɓornogol paɗe makko bil yumna e koyngal ñaamal saɗa ɓorno paɗe ma gadortoɗa ko koyngal ñaamal ngal ɓornoɗa ngal ha ngal gasa nanal ngal sakkito wa fi khal'ihi bil yusra saɗa ɓorta noon ko koyngal nanal ngal gadortoɗa ɓortude
ay sada borta pade ma nanal ngal gadorla yaltinde ha gasa nyaamal ngal sakkito e fade wala yamshi kadi o yahata kanko juldo so debbo so gorko fi na'lin wahidin e padal gotal wala biyan fado woto fado woto tan ada ya ko nande fado ma ngol lokkiti wala taji borna tan fado ada ha ada sipirango Allah nela yamiran dum a bortar kanje fof wala borda kanje fof so hen woto dañi e gantu tan dañi ella hay ngo dañani ella ngo fo ittu jara ko de bol kon non wadde fado woto de dum non hada mojjani wala yaqifu kadi alayhi o darata ko oto daro kadi fado woto ganda o suura galda koyngal o daro do fado woto dum kadi mojjani illa sana li daruratin lor nanata ko nande lor koy de musini fe foftoro gotal ngal o suuta ngal to baade ko lor cadel ngal wi wa yahrumu ni harmi al-la'ib fi jirde bi shadranji ko de shadranji woni fi jirloji dido tan ciokki en dam en carte en sifaji baaji non den gedde pijirloji tan ganduda ko jetta ko tuba ko walla ko nandi hen dinde kadi mojjani harmi wa yahrumu ni harmi at-taswiru na amnude ala sifati al-insani baadi neddanki wadde do natal neddo walla nagge walla puccu walla tagode Allah de tan tagata nandidna hen ha few so dum leggal so dum jamdi so dum pora so dum bakere en harmi wa amma non tayi a fewndi neddo ko na wadani hen hoore ala hen dum no dagi sabi neddo so ala hoore wurata wontane dum ala ko tagde fewndude ha wona neddo correct wonki tan woni ala jangoto yawmal qiyamati jobdima ko leptede ha bada hen wonki sabu ko bondinide Allah dum non neddo rento dum fewndu dum tan ha wada correct ha terde de fof tay non won tergal ngal mankinda e ko badda ko dal don tergal so manki e neddo he tan o wurata desema ko don haadi bonani desinde kade balal walla e wutte walla e kayit dum fo kadi harmani koko desinte daro wada beelu ha correct dum won ko harmi ko hande non en gari e zaman photo jana dagi identité hande passeport uji ko nandi hen la budda wade photo dum hande ko obligatoire wonti ali sago budani kadi yidede wadde photo je tan e suudu mudum tarna hen dum kadi wana ko sohla budani yideje ne fewi sa dañi wasde wadde e buri mujjude hayso en biya non ne harmi kono so dañi wasde wadde de buri dum nan wima en harmi wadde tagede hunde ko nande baadi neddanki aw ghairi walla ko wana neddanki min al hayawanati umarde e tagoje Allah de dabeje amma non fewndude auto en avion en tarakte en sifaji baaji non dum non wana dum dum ala cadel jogade auto en toxen wade do tabal walla jogade radio en wal dum wana ala ko tagore Allah de bada puccu tan daro nen bada nagge tan nen bada neddo tan nen ha timmi dum ne harmi dum kala do woni malaika yurmede naata don malaika yurmede naata neddo nafa dum ko nafata en ko wondude malaikaji enen balle men rewde Allah kala ko daña hen versement ko enen versante don malaika yahan aljanna yahan jengul dum non wadde ko ne riwa malaikaji dum mojjani odo faso ko don haadi faslu goddo wi en al-ibtida'u bis-salami sunnatun wa radduhu fardu kifayatin al-ibtida'u fuddade bis-salami salminan sunnatun ko sunna nelaado sallallahu alaihi wasallam sen kawri adade wi assalamu alaikum adade wadde non de ko sunna nelaado sallallahu alaihi wasallam wa radduhu ruttugol wigol wa alaikum assalam dum fardu kifayatin ko farilla jonowo do be biyata sunna hippi farilla yimbe gaddido salmindo o golli ko sunna dut chakki salmindo o golli ko farilla kono do sunna buri hewde baraji kam gaddido fuddade o kam buri hewde baraji te ko sunna o wadi o ga sakkiti ko farilla wadi kono buri famdude baraji machallah ande ko do batten do hakkille o sifatuhu sifa salminago non an yaqula ko de biyata al mubtadi o puddoto do o wi assalamu alaikum kisal yo won e mon nek dido calminali sedan calmondira gadaro den di kanji adama biide baddon walla jam nyaldon dum ko adama ne mbaa wofude kono jom adara ko nafata ko sabi nafata ko assalamu alaikum wa alaikum assalam sedan badda dum na adana wonde jam alhamdulillah adana wonde jam ayan odo allahumma antas salam batten tagal julde allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udu salam fa hayyina rabbana bis salam wana وأدخلنا الجنة دارك دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام بدن تنكو ودي أنا جنفو كم دون دوغا فدان تكال زمي ko duwade wiide allahumma ya an Allah anta salamu ko an woni kisal sabi salam ko inde Allah kanko jippini do yen kutoronde famide o minka salam dendangal kisal ko to ma ummoto kala kebbe kisal ko to ma umuri
wa ilayka yaudu salam kisal kadi fati koto ma fa hayyina rabbana bisalam ya hofnir min ya an joomi amen bisalam ko alko mbiyata ko yo moƴƴal joggan en anani enen yo Allah hofnir en salam wa adkhilna al jannata ya nanu min al janna aljanna ma ganduɗa daara ko galle ma daara salami galle kisal so naati aljanna hay hunde ala ko heɓan ma ɗum ko metti fittama alhamdulillah a mayata a ñawata a heeɗata a ɗomɗata a hollata a famide a hulata fof kabaru ma fof ko fewi machallah kala ne julɗen eɗen duwa salam assalamu aleykum ɗum waɗi Allah waɗi en jam yo Allah ɓeydan en jam allahumma min kono yimɓe kawra tan mbaɗɗon jam ñalli ɗum famɗi nafoore sabu ɗum ko namdal jam ñalɗon no mbaɗɗon ɗum ɗon kay gonga en mbawi wadde ɗum kono gadoro en calminali sabu ɗin no mbaɗi nafoore no fewi ɗum noon assalamu aleykum kisal yo won e moon aw walla sa yiɗi mbiya salamun aleykum ay koyfina sino ani sa wi assalamu aleykum ko al won ɗon wonno wiide ko al sa al o nanna e nder saahe woni assalamu aleykum joni noon so welima kadi itta ala ɗum mbiya tan salamun aleykum ne selli ɗo calminal hakkude men ɗo so tawi noon ko julde so farilla so naafila toon ko assalamu tan sallata sa addani a o tan julde ma bonata wama gannude basi Allah wa yaqulu ne wiya arraddu duttowo on wiyata ko wa aleykumussalam wa aleykumussalam yo kisal Allah wone mon heewi e men noon déjà ɓe janggani wiyoɓe ma aleykumussalam ma aley ma ko riwata way kono ko diwtuɗo salam oni ko wa aleykum wiyata ko wa aleykumussalam wa aleykumussalam eyi mbasa wiide ma aleykumussalam ɗum ha hunde firtani machallah moƴƴani ma wattanɓe hakkille sa runki ɗum sa andi a wawa wiide noon ay no wimani mbiyama noon jam assalamu aleykum waylo calminade sinma in sukaɓe ben no sinma yo ko ha oɗo wiya wala ko wiya hiha kañum de wala wiya hiita wala wiya ha ɗumnal waɗi allel ko lon tan so a runki no wiide aleykum assalam andi a sellinta wona wima ko assalamu aleykum an wiito mo assalamu aleykum gasi on pori foton ene selli so andi a wawa moƴƴinde wa aleykum assalam saɗa wawi moƴƴinde noon mbiya noon alhamdulillah a wi salamu aleykum ne salla mbiya wa aleykumussalam yo kisal Allah wone mon ne salla kadi mbasa mbiya tan assalamu aleykum alhamdulillah o yukorato hen aña takbilul yadi ɓuucade junngo fi salame salminama calmina neɗɗo tan ɓuucoɗa junngo makko o wi ɗum ne aña ga sharhu ga noon o wi sona taw ko bamma walla nena ma walla ceerno ma walla neɗɗo moƴƴo tan joom barkinirteɗo sharhu o wi ɗum basi ala eyi kono ɗum ɓuurani suɓede no fewi eyi so na noon taw ko sa ɓuucima junngo nena ma junngo bamma junngo ceerno ma ɗum ala caɗele a faami donc noon wayi o wi kadi wala yusallimu ala ahli l ahwa'i kal mu'tazilati warrawafidi wala yusallimu o salminta kanko julɗo ala ahli l ahwa'i wala jurna sharhu ga seeɗa jokkoya o yowi ko taw takbilul yaddi ina aña ɓuucagol junngo aw gayriha walla ko wona junngo min al a'dha'i umorde terde fi salami salminago illa sona an yakuna laati on mo calmodir ɗum ɓuucoɗa junngo mo aban ko baaba aw cheikhan walla ko ceerno aw man turja barakatuhu walla ko on mo barke mum jorta ɗum kam fala ba'sa basi ala fala ba'sa basi ala bidhalika ɗum wa in kana noon haysuna laatima zahirul madhhabi ko feeñi madhhab malik kama qala ibnu ata kama qala ibnu battal wa ghayruhu khilafuhu ben kam ko noon mbi madhhab malik jaɓani ɗum bi zahir madhhab malik jaɓani hay bamma ɓuucoɗa junngo makko hattan assalamu aleykum dokkamo junngo kaɗa ɗum won saliɓe ɓuucogol ngol dal won noon newnuɓe ɗo bamma walla ceerno ma won newnuɓe ɗon tan noon kadi o wiyen noon kadi wa gayruhu khilafu wo tukrahu ne aña al isharatu bil yadi ene aña salminirde junngo ɓesɗa yimɓe tan mbaɗani junngo ma cuuta junngo ma taw a wiyani assalamu aleykum suudgol junngo tan ɓolol taw yadana assalamu aleykum moƴƴani ko sabu ɗum ko salminago yahudiyankoɓe a faami de a wirrasi walla hoore mbaɗani hoore ma tan dimbina hoore tan taw a nawde an hen konngol assalamu aleykum ɗum kadi moƴƴani min gayri nutqin bihi ko alda en wowlude assalamu on li nahyin an dhalika faami de id gasabi sabi ɗum haɗama id gasabi warada joli haalama e hadiseje nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi la tushabbihu bil yahudi aw bin nasara faami de قال تسليم اليهود الإشارة بالأصابع وفامده وإن تسليم النصارى في الإشارة بالكف وي onon julɓe o tan nandi kino de yahudi yankoɓe
tabi yahudiyan ko be calminirta ko pedeli ni bat juude mabbe ni tam ko alda wi assalamu alaikum wa amma nasran yanko be ko newede jom sal juude makko didde o rendina do o nangade tan wada ni taw wi ana assalamu alaikum dum don mojjani wa amma non sa suuti juude ma anawdi hen assalamu alaikum walla adillini hoore ma anawdi assalamu alaikum baasi ala dum ay hada tan ko wasde wadde hen ko biiden ko fami ko dum won ko haldo yete fami kono jokko ko rewen o wi non wala yusallamu salmin takala ahli al-ahwa yimbe jom beladi hen kal mu'tazilati ko nande fedde wietende mu'tazilatu en ko pelle gila dum de feñi ko boy ko fedde lul ndinde ko de lul ndinde jubbudi julbe de hutori gede kewde godde dal abe kawni sede won hen yeddobe hen bi Allah ne jogi do juude en walla ne tan sifaaji baaji non dal mu'tazilatu ko pelle de ganduda e biyata ko be hefere kon non ko be fasige ay sabu yata ko zubtida'in wa i'tizalin fusqa wa zubtida'in wa i'tizalin fusqa من غير تكفير سوانا في اللقاء وبي ودوبي بداجي معتزله انبه كوبي فاسيغه no wayni wiide jaro sangara ko juldo jaro sangara ko cikki ala mo jogi kam ko natir jangi o fewjini hoore makko no natir jangi on nyaamo riba ko juldo de kana mo nyaamo riba ko fasigo wiete mo jogi kam dossier mo natir jangi ala nan wa yafaade no wa jaggodo mo nan mo jangi wadde goofi alla dum wiete fasigi jonnon badowo bida ne fiya tinde leydi julde waktu joni joyi on ko juldo kono ko bida o wadata nadde mo jangi dagi ko non na mo autorisé ko fasige wi non sona non biido ummital wodani so tawi neddo yaade lundugol mo julbe ha wi neddo so ma yi tan gasi on ko kefero on ko kefero fami joken war rawafid yankobe e benne kadi calmintaki e rafid le wonata ko yeddobe sahababe na joge mabbe yeddobe yennobe sahababe gila Abubakar Siddiq ne Sayyidina Umar en ko nandi hen tenno pelle kadi ko be juulobe kono be lundi e gede l'islam ko heewi be cerndi bangi benne kadi oto fuddan be salminama o wi kadi wala ala ahli lahwi halata labbusihim bihi kala'ibi shadranji wala kadi wana ala ahli lahwi yimbe belade halata labbusihim bihi sanga ndebe coccondiri e fijirde mabbe ata yimbe mbada damyi wala mbada cokki wala mbada carte oto salminbe on sah to ko julbe de so tanga ndebe coccundi sabi sa salmi be jabata ko mun haqillaji tawto ko no kuccite e majjum ala timde mabbe jetam e wa amma non so be ngayni wadde bal mabbe hay fetto bal sa salmini abonni salmino be jabata ko mun wala wana fijirde o haqillaji mabbe foko ton kedi sa ngade be pijata de oto salmin don sa so be ngayni non ba Allah calmina ay don kadi ko yo watta hakkille fi afami wala yubda'u ahla dhimmati bisalam heferebe be ganduda julbe ne kalde mabbe be garda nata l'islam mbi ala be nata l'islam bida accede kefaragal mabbe julbe mbi be ha joni wadde min gacce mon e kefaragal mon min non la mi on onon berse min lempo hitande fofu non totta min lempo min gacce mon e kefaragal mon min non la mi on min biata mbade gotte nande ben don sa hawre mabbe oto ardo salminde be non kambe be jogi tapalagal mangal mbi masaji assalamu alaikum assamu tawala ala hen ko kuddi way ko video maade yana mon maade assamu non bi'anna zaman rasul sallallahu alaihi wasallam be ngara ko kudam Allah non andi dum Allah ke sawi so be bi non ta bi tan alaikum kala jom johliga rondiga ran bomba mudum bi tan alaikum masawida wa alaikum assalam to wi ba bi tan alaikum jom roti maka tan bi'a yo yanama ay eski roni maka kaajal mangal jarda ngal fatay mako eski famide dum non woni o wima li anna salama nga sabi salam tahiyatun sabi salminango ko hofnan wal kafirun laysa min ahliha kafir handani bi assalamu alaykum famide bal min ahli al-idlal kafir jaa ko yimbe ko yera yimbe hoynate wa idha bada'u radda alayhim wujuban haythu tahaqqaqa nutqahum bihi hadha zahiruhu كالرسالة وفي القرطبي مذهب مالك فيما روي عنه أشهب وابن وهب عدم الوجوب وإذا رد عليهم فإنما يرد عليهم بغير باب أوي
so tawi noon aɗa yenana kanko yahudiyanke o wima assalamu aleykum ha selli rutum wimo wa aleykum assalam ha sella so kono so jugli tan ko bandiyagal won ɗon anne wi tan aleykum kono sa wi tan wa ali a waɗi hen wow tan way kono ka bismima ko weddi ko yo yanema ha gasa fuɗɗo yanoyde makko ɗum kay wona no ala ko tiri ko yafata makko tan so addani bo o tan koto makko to fati fof batten ɗo hakkille non faami jokko ko rewi o wi sabi fa innama yurdu alayhim bi ghayri sa ɓe calminima tan oto rutte maɓɓe go oto waɗo wow ala hen li khabari muslimin sabi ari khabaru muslim habri an ibn umar ga abdullah ibn umar awi anna al yahuda no yahudiyankoɓe ida sallamu aleykum soɓe calmini on ɓe yaqulu yo wi ahaduhum yaqulu nabi ahadum goto e maɓɓe assamu aleykum ɓe goppala o gandon ndin kuddi aɓe mbiya mon noon ɓe kuɗa on a faami joni noon fa ɓuulu onon ne mbiyeɓe aleykum ni tan mbiya ton o fihi ari hen an aishata anna rahatan min al yahudi istadanu ala nabiyi sallallahu alih w sallam fa qalu assalamu aleyka fedde wotere e yahudiyankoɓe ɓe ngari ɗo galle nelaɗo sallah sallam ɓe tawi ɗon nela sa sallam ɓe calmini boowal ga tawi nena aicha tan tawa ɗum suuɗi makko tokoso ɓi seydina bakar siddigo yo holko ɓe mbi nelaɗo assalamu aleyka yaha tan ɗum ɗo ceero ɓe kuɗi nelaɗo ndeke nena aicha to nani konngol ngol heɗo ko haaltaɓe ko o wi kanko no wiɓe aleykum fa galata aishatu nana aishatu wi wa aleykum ssamu yo mayde yane mon walla anatu kuddi allah yo wone mon o wiɓe ni dan dow haɓe nani fa qala ya aishatu nela sa sallam wimo ehima aishatu inna allaha yuhibbu rifqa fi l amri kullihi an aishatu wa sese ay allah mo jeyata o ene yiɗi newuya e kala hunde joni noon fa qalat nena aishatu wimo ijam nelaɗo awalam tasmaa ma qalu mata nana ko mbima ko a nana koɓe kalu ɓe moƴƴoɓe kay mi yoftotoɓe fa qala wi qultu aleykum o wi nela sa sallam wi ay nde ɓe mbi noon de nde mbini assalamu aleyka min mbimiɓe ko aleykum mi waɗani hen wow koɓe ndondi fewde eɓe jiiɗi weddade an ko mi ruttini ɗum e maɓɓe yene maɓɓe noon mbatta te kamɓe pamata kono an no mbirɗani ne ñaaɗi seeɗa ɓurti nen ko noon an no mbirɗani ne ñaaɗi seeɗa en jokki o wi wala yusannu sunninaka assalamu salminde alal musalli e juulowo neɗɗo gonɗo e julde salmintake joni jiɗɗa ko bonna julde ma so farilla so naafila acca ho gayno julde wa ida sallama so e ƴeewen ɗo won geɗe goɗɗe ɗo haali hen oyi balɗaccu wala yustahabu bom ɗum yiɗaka ni bom balɗaccu ni yukrahu koko aña a faami ka ala qadi hajati l insani ka ala qadi hajati kono noon ne kadi neɗɗo gonɗo e heblade amo yaltoya salminde mo moƴƴani amo taaro salminde mo moƴƴani aw fi jima'in walla amo rende e sohnajo makko ɗo ɓe ndendi ɗo ɓe gaynani salminde ɓe ɗon kadi moƴƴani famide aw adanin walla gonɗo e noddinde sallin darine noddine noddinano mo timmani an gara aɗa wiyama assalamu aleykum an gonɗa koye haljinde mo a fotani wadde noon aw iqamatin walla gonɗo e wurnude mo wurna yimɓe ne juula on kadi salmintake aw naimin walla ko ɗaniɗo on kadi salmintake aw majnunin walla ko kangaɗo on kadi ɗo salmintake saabi aɗa wawi salminɗo wasa ruttude mo salminama ay ɗum noon kadi moƴƴani de kam kangaɗo ɗo salminta aw sukranin walla mandilɗo neɗɗo mandilɗo kadi salmintake walaw fi haali tamayyusihi li talabbusihi bi masiyati sukri o wi hayso hoddirama noon kanko andi sahaji neɗɗo mandilla tan ha gasna ha laaɓa 100% sahaji man jomum mandilla hedde 40% hayso ko on oto salmima saabi ɗo woni ɗo omo soccodira gofol o handani e wiyede noon wa shabbatin e saggata debbo mbomri jontudi an gorka ngar mbiya assalamu aleykum ɗum kadi fof fota wodananima woppi saabi holko woni ɗum so ari a salminimo amo wawi salmitadema aɗa wawi dañde sawtu makko he fitina awa dañde fitina ndeke wadde oto addo salmindemo kanko a fotani salmindemo kanko shabbatu o ndeke wadde debbo nayejo baselahe famide wima saabi hulede hen hada jillodirde makko e hada haaldude makko wa sama o sawti ha kadi e nande sawtu makko wa akilin e gonɗo e ñamde calmintake so accan salmintake joni o wawi sondade wawi ɗaɗɗade e gonɗo e ñamde salmintake wa sharibin e gonɗo e yarde sabi ko salmitto ko ene soccodiri e ñamde ene nangi ene waɗi o kippe wona wa qari'in e gonɗo e janngude alqur'an gonɗo e janngude alqur'an sa wirtima aɗa jogui temps joɗo gona hettade amma wona ya lawol ma oto wiyaɗo salmina ko afa o gaari qur'ani noon wo da'in e noddowo
dariɗo ne waɗa batu mum ne waajo on sharra en batani joɗo batu ene waajo julɓe hantene haala nelaɗo Allah wini Cheikh Tidiane wini on kadi arde assalamu aleykum attardina ɗum kadi moƴƴani wa dhakirin e birdowo jamtoro inde Allah no hocci gurus mum wirde oto salmin oto wima assalamu aleykum kono noon so tawi a salmini birdowo ene dagi o wima wa aleykum salam bonnata wirdo o on saha o jokka wirdo makko ala caɗele famide eyyi kono sa dañi wa salmina ɓuuri e wi wa ida sallama so tawi salmini wahidun goto min al jamaati umarde e dental no woruno ajsa a yoni anhum ga maɓɓe o yoni ga maɓɓe masalan joni dental nin ɗo juuɗi dental wirti maɓɓe goto e ɓen tan wi assalamu aleykum o lomtima heddiɓe tawi koɓe sappo ɓe gonno joni goto o tan weddi salmina wi assalamu aleykum jeenaɓe fof so jiɗi yo deƴƴu o gollaniɓe sunna o ande ko woni moƴƴani ɓe mbirtoɓe jahataw hay goto salmina ɗum kam ɓe bonni goto tan so wi assalamu aleykum jeenaɓe fof so jiɗi yo deƴƴu na faami wa kadhalika ko hono noon ida radda wahidun minhum ko noon kadi kamɓe salminaɓe dental ngal so hen goto wi wa aleykum salam o salmitima o lomtima dental ngal fof hante o jippini farilla o woni bone kay ko ɓeyɗa calminaɓe kamɓene hay goto wasa jaɓade ɗum kadi moƴƴani eyyi kono so goto salminima tan lomtima heddiɓe wo yusallimu ene salmina arrakibu baɗɗiɗo ara ɓe mbiyatan ko baɗɗiɗo hayso oto ko baɗɗogol enen ceerno waɗɗade jolde ndeka noon aɗa jole oto ma a wirtima neɗɗo ne yara koyɗe ko an sunna yamiri ya salmina ay teskiro aɗa kondiri oto ma baɗɗo fayida a wirtima oɗo ko miskino ne yara koyɗe a udditi ba men ɗo weerma wi assalamu aleykum ceerno o weltantomo ndeysan o anda vraiment an aɗa yankini an aɗa handi e ko dañƴa ko kono sa wirtimamo tan a waɗi vif sa ƴeɓani boni walla hen sahaji boom jomum wirto beelel ndiyam mancino e maggel ndiyam rufoyo e makko on fiiba guil deke wadde sa waɗɗiɗa ko moto walla ko daaba mbabba walla ko puccu walla ko oto ko wawi wonde fof an sunna yamiri ya salmin jarowo koyngal sa salmini sa teskima a lesɗikinima wona kanko foti hoññade o salminma te sa salminimo tan o weltantomo andal vraiment oɗo neɗɗo o mawnikinaki oko moƴƴo aɗa hande ko joguiɗa ni o wiyatma wal maashi jahowo ne kañum salminta alal qaidi e jooɗiɗo aɗa yaha a wirtima neɗɗo ne jooɗi wona kanko foti widema kaari assalamu aleykum ala ko an foti widno an foti wiide assalamu aleykum kanko no wima wa aleykum assalam wala yajuzu daganaki li ahadin wonande goto hay goto daganaki so debbo so gorko an yadkhula nde o natata ala ahadin baytahu ta yasta'dina alayhi dagaki neɗɗo ara tan waɗa e suudu jonandu para ala dagaki fas dara bowal ga o sifatu sifa honno mbatta joni o wi hatta yasta'dina ha o sakkitino alayhi neɗɗo ma keɓa yamirore fuɗɗa naade o sifatu sifa noon hono mbatta joni sifa muɗum an yaɓule ko nde o wiyata kanko garɗo o assalamu aleykum a adkhulu assalamu aleykum a adkhulu da tata firti ko assalamu aleykum yo kisal woni mon minata ko so galle so wonno walla suudu wonno minata deƴƴa kadi seeɗa kala kadi ha wona daaɗi tati sa jaabaka yalla wol ma imma neɗɗo ko ɗaniɗo ɗo ɗaniɗo wawi woppude comci makko imma taw won haaju mo jaggi tan o dala o yaka o jaafiɗomo ɗo oto ya sona noon ɓe mbiya ma en gara hen mata ma en gara hen nani mbiyata kadi oto fawodira assalamu aleykum ala sa wi assalamu aleykum a deƴƴat seeɗa fodde so hoddirama neɗɗo o ko ɓolinoɗo fodde kono ummo o fewna comci mum fewndi few mbiya kadi assalamu aleykum mi naata nda sa muña seeɗa kadi so woni daaɗi tati tan hay so ɓorno comci ma taw ɓorno comci ma ha gasni so wima bisimilla naata so wima allah mbeɗa jaggi ya hoot sa heɓani konngol ya hoot ha juuɗe joom kare maskimami de musidɗo men oɗo musidɗo men ceerno wiyatno ejjitima mika ba biskon ko sama haala micro ɗo waɗi fayida assalamu aleykum deƴƴa a ɓooya assalamu aleykum daade ha wona tati taw yimɓe fof keɗe tan o haala wa yeynako ay ɗum ne yeynako makko ne waɗi fayida denɗi ɓen mika ba legal afiya wallahi kono woɓɓe tan assalamu aleykum tan joomum babla tan naata tan yeehi lawol muɗum to heewi cohayɗa taw yimɓe nanta ko kala ko yimɓe nanta ɗum kono sa wi assalamu aleykum a deƴƴi keɗe seeɗa keɗe assalamu aleykum a deƴƴi ha won daaɗi tati fof wi cel so sa haali yimɓe ɓe nan machallah wa yasta'dinu salasan ama sakkitino fodde laabi tati assalamu aleykum mi naata deƴƴa kadi ha ɓooya
assalamu aleykum mi naata ha wona daɗe tati o wi noon wala yasidu o ɓeydata ala dhalika daɗe tati ɗe illa so wona an yagliba jaali ala dhannihi e jikke makko adamu samai wa hasdaɓe nande so na noon tawa ko aɓe goɗɗi walla ɗum gon ko yewtude en radio nen toon huɓɓa en amba ɗamini ɓe ɓe gondi koɓe nanani ɗum ne dagui o ɓeyde dow tati amma somo yenana ɓe a bada ɓe nani ko calminami ko oto ɓurtin tati so timmi tati a heɓani bisimilla ya lawol ma ya lawol ma so na ɗum arma nde naatɗa toon wonno tawratama kersa o hersa dañon onon fof dañon caɗele ay ɗum noon yo rento yimɓe heɓe garata mbaɗa paraf e nder suudu ɗum ko rentete moƴƴani ɗum ɗo woni ko yamira o wi wa ida staadana so sakkitinima kanko garɗo o fa qila wiya annahu no kanko man hada holi oɗo so ari andi yimɓe julɓe kam jeeyi ko assalamu aleykum argol waɗa baafal konkon wona enen julɓe jeeyi ɗum de enen kutoro kono jeeya jeeyi ɗum ko wona enen ko konkon ala jeeya konkon enen jeeyi ɗon ko assalamu aleykum eyi assalamu hayso kam aɗa honga baafal nde kam adoro kam assalamu aleykum gonga konkon go en jeeya ɗum on saha noon sa sakkitinima laabi tati ɗi mbiɗen e sa wiyama aha man hada holi oɗo hol calminowo o fal yusammi nafsahu bismihi aw bima yurafu bihi min al kunyati sa wiyama holi oɗo wi ko min mouhamadou siraji bah walla diallo kala halaɓa walla sa rewani e inde ma nde ndewya e sowore nde neɗɗo o nafota andirdema a jogui inde ma nde ko nde gandirɗa kono a jogui kadi sowore wonde kada andire ɗiɗɗo ɗiɗi kam ƴetto hen gotel eyi a faami eyyi ɗum woni fal yusammi nafsahu yo wi ko min samba bismihi e inde makko nde waaji o andirtamo nde aw walla bima e nden inde yuraf walla bima yurafa ko andirta ɗum ñal kunyat umarta cowoje wala yaqulu oto wi ana holi an min tan ɓolo holi an calminowo min a ñalla ɗo a ɓooyat ɗum mi uddita min mi anda min kay mi anda ko ɓande joguiɗa mi anda min kay udditaki la budde ka kala holi an mi anda holi an mi udditma o wi wal musafahatu tottodirde jungo e jungo hasanatun ene moƴƴi ɗum ko gañay ko ɗum bénéfice e dow salminago assalamu aleykum wa aleykum salam salminago timmiɗo so tawi noon ta rokki tottodirde jungo kadi koko ɓeydi ko hande ko ɓeydi ko yownude gueɗe ɗe so tawi lor ala ko nande joni ceerno ene mbayni garɗo e nokku tan fodde temeɗe ɗiɗi neɗɗo goto fof yo ko ma rokkamo jungo ɗum kam tawi ko moƴƴere yiiloto tan ko caɗele keɓete caɗele keɓoto eyyi ɗum noon kala ko addata caɗele yo neɗɗo rento ɗum yo assalamu aleykum wa aleykum salam kono neɗɗo fittande wotoro yimɓe temedde goto fof yo ko ma rokka ɗum jungo ɗum ko caɗele moƴƴo ɗum kadi rente faami eyyi ɗum mustahafahde rokkodirde jungo e jungo hasanatun ene moƴƴi tawi lor ala hen ko noonne kadi wal mu'anaqatu danodirde yimɓe sono calmodira o waɗani dande mum o waɗani dande mum no gandirɗen ni ɓe kippodira tan no gandirɗen ni ɗum wiyete mu'anaqatu danodirde ɗum makruhatun ene aña ende badihim ɗo yoga e seeremɓe ne mbi ɗum ne aña deke en gandi wona kamɓe fof woɓɓe hen mbi ene dago wonande neɗɗo musidɗo ma mo mbayrodirɗa no fewi jiyodiran assalamu aleykum wa aleykum salam dokkodira diɗo fof doyonani la budde dande mon ɗe pawodira eyyi ɗum ɗon basi ala kono wiide tan ne waɗa ɗum tan niisu taw enen ñande fof enen gondi tan kawren mbaɗen ɗum ala ɗum jarani wi wal qublatu fil fami min arrajuli ila arrajuli la ruhsata fiha wal qublatu ɓuucagol fil fami e hunduko min arrajuli ummarde gorko ila arrajuli fewde gorko goɗɗo la ruhsata fiha nuwoyi ala hen a nani kaɗo haala gorko e gorko calmodira ɓuucodira ala ɗum ni sariya newnani ɗum fes joni noon kibba noon gorko janano e debbo janan ɗum kam haaltaki ɗum kam ala ko haaldi ko gorko o e gorko o jaati ɓuucodirde banggue kunduɗe sariya newnani ɗum ala ko noon sariya no soppi ɓande mum tan ne joƴƴini kala ñande mbaɗɗon noon ko ɓande ko harate moon famide ala ko haaldi noon ko gorko janan e debbo janan ɗum kay ko haram harmiti faɗi tigi no erone way eyyi ɗon kadi heddi hen fodde hojomaji nogas woni no gasa moƴƴo gasarata noon kadi ha bisimilla ma tan ƴette ko kasidi fayida ala ceerno e gasata e gasaraki mbaydaraɗo walla bisimilla eyyi jokkiten gueɗo demel ceerno eyyi bisimilla way wallahu alam faslu ɗum ko keeɗu hakkude haala e haala wi tashmitul adisi
tashmitu ko buklidde al aadisi islowo nam wajibun ene waɗɗi ka raddi salami way kono duttugol salminago ni ay neɗɗo so isli neɗɗo kala nde isli wi isso yo wi alhamdulillah ɗum ko wajibu o wiya noon kanko an isluɗo an wiyata noon sa wi alhamdulillah mbiɗa ko jettode godini Allah nanɗoma aɗa isli aɗa yetti Allah ko wajibu e dow makko o wima yarhamukallah yo Allah yurmoma ɗum ko wajibu e dow makko hon ɗum ka raddi salam way kono duttugol salmina so wima assalamu aleykum ko wajibu e dow ma wiyama wa aleykum salam kanji nandi kanji poti neɗɗo isli yetti Allah ko wajibu wiyamo yarhamukallah famide so tawi o isli noon o wiyani alhamdulillah jokko haajuma famide wa jawabuhu kankon kadi jabawol makko mustahabun ene yiɗa wa huwa ko wiyete jawab ko qawlul aadis konngol isluɗo o wiya yahdikumullahu wa yuslihu balakum aw yaghfiru llahu lana wa lakum wal jam'u baynahuma afdal o wi ko noon sa isli an neɗɗo islu sa debbo sa gorko sa isli yettu Allah wiyata ko alhamdulillah kanko nanɗoma aɗa yetti Allah o wima yarhamukallah yo Allah yurmam anni kadi an isluɗo duttamo holno mbiyatamo yahdikumullahu wa yuslihu balakum yo Allah fewndo mon moƴƴina alhaali mon anni mbitamo ni walla mbiya yaghfirullahu lana wa lakum yo Allah yaafo min yaafo on ay ɗum ɗo ko wattata hakkille on jiya neɗɗo islam wi seede Allah holko Allah seedoto ɗo majjere famide e sa isli mbiyata ko alhamdulillah saɗiɗi julɓe nduwonama sa wi alhamdulillah kam fof ɓe ndenda ɓe mbima yarhamukallah yo Allah yurmama anna kadi duttirɗa mbiyaɓe yahdikumullahu wa yuslihu balakum yo Allah fewndu on moƴƴina alhaali mon walla o wiya yaghfirullahu lana wa lakum yo Allah yaafo min yaafo on o wi noon wol jam'u rendinde baynahuma hakkunde konngu ɗiɗɗi fof afdalu ɓuri moƴƴude mbiya yahdikumullahu wa yuslihu balakum yaghfirullahu lana wa lakum gadda ɗiɗɗi fof ɗum ɓuri moƴƴude paɗe ɓeyda darde ustata kono sa yiɗi kadi gadda gotol tan goppa konngol ko ni wiyete ɗo kadi watta hakkille wala yusammatu noon buklittaki al aadisu isluɗo hatta yahmada Allah wa yetta Allah so neɗɗo isli wiyani alhamdulillah oto wimo yarhamukallah de yo Allah wol masa jogi haaju la budde so isli wa yetta Allah taw nde fuɗɗo wiyade yarhamukallah so yettani Allah jokke haajuji mon fami o yi kadi wala yahillu daganaki li muslimin wonande julɗo an yahjura nde o hiiɗoto nde o tikkanta akhahu musidɗo makko julɗo fawqe salasati ayyamin ko ɓuri balɗe tati julɗo tikkande musidɗo mum julɗo ko ɓuri balɗe tati ɗum ne bonni no fewi bonnata ko diine ma sa tikki kay kam fittande ma a foolama ha a tikkanimo yo haade balɗe tati subaka ñande nayinde kam daw arde makko calminama kay moosa beltoɗa mom tan itton fitino tikkere so ɓuri balɗe tati tan bonnata ko diine mon oto ɓuri balɗe tati dagaki non pami o wi kadi wala yata naaja gundudirta oto gundudir woni o deeyondirta isnani ɗiɗo duna wahidin ga goto ken tata enen ɗo jooɗi mbiya kaari aɗa jiiden ɗo goppon kam min tan goto moƴƴi ko wahlade paɗam mi bokka paɗam mi doga walla mi anda mbiya tan ko yon mbaram walla yimɓe tattan ɓolɓe nodda goto mbiya aɗa jiiden gaccon kam min tan goto mbe jooɗi ala ɗum mi hawlata kon de wadde feere furtotoga ɓuuri sirde ala li kono sinno ko dental enen keewi teb a wi kaari aɗa jiiden ɗo ala basi ala kono ken tattan a haal tan enen fof nanen walla deƴƴa kono nodda kaari tan aɗa jiiden ɗo te kalton ko min mi nanta ɗum min saranaki on tawta kam ɗon famide e ɗon ko noon sifori ɗum ne kadi koko rentete yimɓe ɗiɗo koɓe tattan o nodda goto mbo deyodira e mum tataɓo o ne jooɗi anda koɓe goni e haalde ɗum moƴƴani ɗum yo rente Allah wiyata sagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima o wi moƴƴere Allah ko heewi e deeyoji men kanko Allah wiyata noon sona noon deeyo jokkere en ɗam ko nande joni musidɗo ari ɗo joni kanko hoore makko omo andi o wonko ari dardude on garon ndeeyon amba andi gonɗon ko wiide mbaɗen naggam dokken kaari amba andi ɗum moƴƴi ha mayi walla on kaari kaari de kam joom suudu makko o cuutiɗo de nde balɗe fo aha non wayi bisimilla ɗum noon janggo jamma jehen gaddu hen ay ngo deeyo no moƴƴi taw kanko hoore makko jaati amba faama deeyo ngo ko intérêt makko ɗum basi ala hen kono ndeyodiren deeyo ngo o faamani ɗum sirani
irani ke def somebody gam non dam mi gam wada fer mi jojjo yem takkiro wala yajuzu daganaki li rajulin wonande gorko an yakhlu nde o tel data nde o yew data bimra'atin debbo laysat mbalataki bi mahramin ko jom haram makko bi mahramin lahu wana jom haram makko wala zawjatin wana kadi cuddido makko dagaki wala yajuzu dagaki an nadaru ndarde ilayha fewde debbo janan ay dek dum go hunde harmunde an gorko kellifaado e debbo kellifaado janano janni wana jom suudu ma wana bande debbo wana jinnaado ma tan onon tan ido e nder suudu dum ne harmi dagaki nala sallam wiino debbo e gorko jewdata e nder suudu sunata wa shaydan woni tatabo mabbe humo dawgal hakkunde mabbe sedan hitam warde hakkunde mabbe don dek dum koko hada yorente dum non en wuri hay ko nande gilay docteur safrobe en wala serembe windobe en yewdude debbo janon tan an tan e nder suudu dum ne hadade yawno batton kan ne hada kam ay famide yalla fabon amen wi wala yajuzu an-nazar ila daga kadi ndar debbo kadi putina gitta ndaram ko non kadi hay kanko debbo on daga ko ndarma tabi hen goto fofu ne soxle goddo goto fon soxle sum Allah haldum to alquran Allah yatagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun bi julbe be yobe mubbu giti mabbe oto ndar rabe janani to ndar awra janani yobe nden farjiji mabbe yobe nden koy mabbe wondude debbo sonata ko mobbe kumani ko non kadi qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wi rewbe be ne kadi julbe be yobe mubbu giti mabbe ga ndarde worbe janande yobe nden koy mabbe ga wondude gorko mo daganaki nek en fopoti do wana gorko tan wana debbo tan heddi non ko gorko kanyum buri famdude munyal debbo kanyum buri no wiiden ni kanyum Allah rokki dum wudere gacci gorko non buri hawna sed buri famdude munyal dal khatimatun daga deftere nde may gaste inshallah khatimatun ko timmode ante ngardama hado وينبغي هانني للإنسان ونند ندنك الله يرى عند ويتاك إلا صنع محسلا أبو غسنني حسنة مجر لمعاده ونند رتورت ماكو ندنك نفوتي كلا دنجيادا طبعا غون داكو ليغنا دي لا خرما ما انا جولي انا جانغويا انا بيردويا انا جوكوي اندام طبعا غون داكو ليغنا دي لا خرما دا أو درهما ولا طبعا غون داكو ndارتو de mbudu غون داكو ndارتو de mbudu لمعاشه ونند ngura makko gonda ko dartoyde jawdi ha daña ko nyamda nyamina besguma balla rendoma juldo ko didi tan kalan jeeda ada ya imma ko diine ma imma ko aduna ma dum foko diine ma tan ha joni sabi ko dum mun maslaha ha ba wadde diine ma wona yo reno yiyede e garam pala suuji tan daayiraate bolle puydeji wona dewal Allah wona yilade jawdi dum juldo yo rento dum woni wonde huyore dum don mojjani wa yatruka wa dasha ma la ya'nihi kala ko toddaki mo kala ko toddaki ma jokku haaju ma cer toujours sada hala yaato ko toddi ma kala ko toddaki mo itten demgal ma wa yahtarisa kadi o rento min nafsihi e fitano makko wa yaqifu o daaja indama ashkala kala ko jiborimo on jabanade ko jibi kala ko jiborima nangu wat fere watnato ka anda watnato ko jibi wa yansifa kadi o nundana wallahi bana jalisahu joddidi makko juldo ma gonduda onon gondata jama nyalom sa yimbo am wada ko fewani noddumbo an tan kanko tan baadi dam ne hasi dum natate makko reeno non junnide mo nder yimbe e wajum mojjina fewi so mala tan hawnaki dum natate makko rento wo yulina lahu janibahu ko non kadi nawnan juldo bande bange ma basa wonde tan kettudo mi heli mi taji Allah wana non watte wa yasfaha o durno an zallati ga pergitte musiddo makko ar wonde musiddo ma jul saha fo fergitte ma mubbu giti sahajo yabbuma ni ndeya ayida bu motina ko jabbudum tawa wiya fiyan bu wamre ko ben nyaaj e patan adda wamre wa yalzama o nyibondir asabra e munyal famide toujours kadi jogo munyal kadi toujours neddo yo wallitira munyal neddo sa wonde yimbe tan ma wonde daybe gonda e famirbe hakillaji mettube fof toujours jogo munyal wa in jalasa so jododi ma'aliman e gando nadara on dari ilayhi fawda gando bi aynil ijlali yisra mawningol so Allah walli ma joddi ma hono cerna en ndar be yisra teddungal yisra mawningol ko dira ko ko Cheikh Tidiane do lam wala ko nela sallallahu ndar be den yisra dum ko nafor mawnde woni masha Allah wa yunsita lahu andal maqali cerno o sono hala non foti ko cerno khalifa hono dina hono cerna en wala ko jangino hayso jangino bado tafsir wala jangino sari ko nandi hen
so tawi ambo haala نعم hettombo اسكي ɗum no yusir lahu indal maqali on hettombo sanga nde o haalata نعم wa in raja'ahu tafahuman wala yu'ariduhu tawi hudrama ceerno o wonko haali aɗa manki famde wiya ceerno jafoɗa de نعم ruttanami ɗon seeɗe غانغا tawana e sifa juugol ala ko sifa yidde famminade ɗum no moƴƴi ha may ما شاء الله kono oto lulndomo ceerno min de kam ceerno famano kalɗa ko ala ɗum wattaki اسكي neɗɗo rento ɗum ما شاء a faami de won ɗum o wima wala yu'ariduhu oto falodire makko fi jawabi sa'ilin sa'alahu نعم ari e jonde ceernajo goɗɗo ari wi ceerno mbaɗi namdima masala kaariɗo an aɗa jooɗi ɗon wona an namda نعم hay soɗa andi ala droit jabade غانغا sa jaabima ne mema ceerno o نعم accu ceerno o jaabo walla o watta konngol ngol e ma إما. ma ceerno jaabon en ko waajo haali ko غانغا an ɗum fof hunde fof ko jiɓɓudi wona غانغا e ɗum kadi yo watte hakkille wo man nadara on mo ene ndaarundire mono wadde zirgue fi ilmine gandal fa bi sakinatin yo wone deeƴere o waɗarin e neɗɗankagal famide wo tarkil istila'i o wi ande waddude mo nadara woni waddude ƴewndoji نعم a jangi ha a dañi mustawa ala foori mi jangi duɗal amen a jangi duɗal moɗon kawren enen gossodira gande enen ƴewodira نعم hay goto men oto ara yidde hoynude goɗɗo o نعم oto ara yidde ustude goɗɗo o غانغا ala ara yidde famminade نعم ara yidde ɓeydude e ɓeydede بيدد ما شاء الله wona yiilade mi liɓima ga mi furtimo mbaɗimo ni ala ɗum addata ko haare addata ko taƴodirde كي e monadara noon ne moƴƴi ha may نعم waddude monadara ne moƴƴi son waddi noon toujours ma ɓeydo ما ورك هوتشي go fof ma ɓeydu goɗɗo eyyi kono noon yo wondu e neɗɗankagal e deeƴere wo tarkil istila e ɗaccude mawnikinade نعم tawnade e dow yimɓe mbaɗa an ɓuuri yimɓe fof ala rento ɗum اسكي o husnetta anni o husna ene moƴƴi e moƴƴinde atta anni nemnagol toujours kadi sa namda masala oto heño tan guirboɗa mbiya ala yaaru seese duttoɗa e haqqille ma غانغا a duttoɗa haqqille ma ƴewtinɗa ɗo moƴƴi taw sa jaabima نعم probléme ala hen kono so accani tan heñade aɗa wawi jabade masala jana جانا tawa radio ƴetti téléji ƴetti كي a dañi probléme jam ceerɗo kaari ne wiyete noon wawi gandal fo ƴeew وناي a hoyi والله nde toujours neɗɗo o yo yaaru seesko اسكي oto neɗɗo waɗat tan pilimpalam kadi wo jamilil adabi e yonnugol needi neɗɗo kadi yo jogo needi timmude نعم fa innahuma ɗiɗo ɗiɗi jogade won teyde gona neɗɗo teyɗo jarawo seese jogiiɗo needi ɗiɗo ɗiɗi mu'inani aɗi balla ala talabil ilmi aɗi balla almudu ɗaɓɓowo gandal في ceerno ma so yiyema aɗa nehi ceerno ma so yiyema aɗa teeyi kala ko jogui o yuppante halal ما شاء الله kono so yima ka neɗɗo kawjiɗo so yima ka neɗɗo purtukiɗo a hayti tan gande اسكي walhamdu dendagal jettoɗe lillahi gordeni allah wahdahu kanko tan goto wa sallallahu yallah juulala seydina ko min muhammad wa ala alihi kureji makko wa sahabihi e wondiɓe makko wa sallama wa hisna bihamdillahi taala tammal kitab الحمد لله e jettugol allah tawɗo deftere nde timmiɗo الحمد لله رب yo العالمين allah rokku en famde آمين diine men آمين kala hen ko jangga tawi no foti jangguireji ni الحمد لله yo allah rokku en baraji gonɗi hen آمين. kala kadi ko gofɗen hen الحمد لله e ko jumɗen hen yo allah yarlo en yaafo en آمين. wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وعليكم السلام deftere nde ورحمة الله تعالى timmi وبركاته. ما شاء الله so allah tawni en poɗɗen rewnude hen ko deftere men ibnu ashir ناشر ibnu ashir inchallahu ما taala شاء الله on calminama on juurama